telaali no duwa tettagol yimbugol. Ɓen ɗon fewndo kaka ko ñande ɓe awloto sookeeje ɗen duwa ɓe maapinde. Hannde kadi na fiji nda. Haray no fanɗi mo jentitaaki nde yewtere ɗo, parce que nde jindude moƴƴa ka réseaux sociaux fewndo ɗo. Ɓe mawɓe ɗo, ko créeɓe ko wiyetee buzz kon, kamɓe kadi. Sa jentitorii lan non haqqil ko mi sifotoo ɗo kon, parce que mi jonnete preuve ji min. Ko wallahi a taway e hino goonga. So yi a ndaaray ko mi yewti kon, a ndaara lan min, wallahi e goonga. En mankata ɓe respect, ko mawɓe men. Kono ɓe duwa wattangol yila. Ko Nelaaɗo ronkanno bappa mum kon, yo ɓe maaku la ilaha illallah. Nelaaɗo maakuno yo bappa mum wi'u la ilaha illallah, ɓe heɓa no ɓe tororana ɓe. Ɗum ɗon tun ɓe wi'ate, e hoore ko ɓe huuwi kon ka ngurndan maɓɓe fof, ɓe landano ɓe wi'u la ilaha illallah tun. Kono ɓa Allah muuya ɓe wi'uno ka ɓe wi'ano. Ɓe ɓuri mi anndude ɗum. Mi jentitike nokkeeli tati ɗi mi annditinta on ɗo. Onon kay ɗi annduɗon, ɗi annditoton. Mi fuɗɗino jentagol ɓe ka ɓe huɗata Bob Marley. Mi tanƴini le innde Bob Marley alaa e hadiise, alaa e aaya Qur'an. O nanta ko ɓe yewtata. Hay leydi ndi o jeyaa ndin, ɓen ɓe nanta Pular, parce que ko Jamaïcain. Ɓen sa yewti ɗo Pular haa weeti janngo ɓe faamata ko ɗum wonɗa haalde. Alaa kuddi ndi ɓe huɗaali Bob Marley. Si Bob Marley no huɗa, o fottoyino e joomi makko. Si mo du'ana himo ton. Ɓa woni haa o maayi ɓe du'ano mo selde ɗon. Tentini kadi na en leñol, na en leydi. Ka. Iwen ɗon, ɓe teɓɓotirno ɗo e mawɓe fulɓe kadi. Yaltuɓe diina, l'islam. Ɓe inni yo kamɓe ɗum ɗon ɓe hoolaaki. Ɓe teɓɓotiri e ɓen kay ruukuno ruy. Neeɓaali ka ɓe inni ɗo wo kala mo yiiɗa sifa Dumbuya e wo ko e famille kelɗuɗo iwi. Kamɓe maaki ɗum. Hakkundan e Rabbul Ibad. Si tawi non on huti mi ɗaɓɓitoya vidéo ji ɗi mi adda ɗi mi wenga jento ɗum. Ka ɓe waccata Dumbuya. Ɓe sortike ɗon kamɓe ko artiste on tun ɓe yanani Binta Laali. Haɓɓitagol hii wo ɓe feeway kadi. E mawɓe. Faman yahdihillahu fala mudilla lah. Faman yudlil fala hadiya lah. Eɗon anndi ɗum koye ɓuri mi. Kala mo Allah fewni, ee ko woni fewɗo. Kala mo Allah ooñi, ko wakkili ɗo wo onon ɗo wata fewnude goɗɗo. Sele yimɓe ɓen. Ɓen yummiraaɓe ɗon, ɓen ɓuri on anndude ko ɓe jokki kon. Goɗɗo ko waawi yimude ka aduna ɗo, wo si tawi tun de enen julɓe ɓen, ɓaa ko fii meɗen wonɗen e yewtude. Alaa mo lantoɗaa ina musique ko ina musique no dagi. Ta Allah heddin en ko fuɗɗiɗen. Hiyankun am, mi yiyata ka woɗɗigoy, ko mi paykun. Kono tumbinirgol Aysa Kindiya, Mboma, Binta Laali, Sayfon, haɓɓitoo ɓee ɗoo fof on waajoto ɓe, ɓe sela ko ɓe jokki kon, ɓe jokka on. Hee, ɓee no mari ɓeynguureeji goy. Innugol ɗo haray Binta Laali fen ɗo ko ɓe selu fes musique. Hay si ko ko ɓe ñaamata kon o wallitoto ɓe. Hanno wallitoton ɓe attalde Dumbuya jonnude ɓe oto. Kon to wonno ɗon on tuma. Min ko question mo mi landoto on. Ɗo e Dumbuya noddude ɓe ɗo ɓe sonka ɗo ɓe wacca mo Dumbu njuuri. O ƴetta oto o okka ɓe, o jonna ɓe mbuuɗi, o foda ɓe piihoy. On to wonno ɗon e ngun jamaanu. On anndi onon tigi o wi'i on janngi Bible e nder duuɓi. Selon ko wi'ɗon ko. Sele yimɓe ɓen. Taw haɓɓu montor smart, aron ɗo haɓɓito ɗon jama on. Ee, yaltee ɗum na. Yandi on toraama on jeejaama. Faman yahdihillahu fala mudilla lah. Kala mo Allah ooñi o feewata, kala mo Allah fewni hay gooto wata ooñude mo. Sele yimɓe ɓe. Min ko ɗum mi hayni nani. Kono argol ɗo chaque fois memmina problème ji. Ko be tumbindiron ɓee ɗo fof. Na konnguɗi ɗi yewtuɗon ɗi. Gooto wata innde on ɗo beere no dagi. Ɗum ɗon hay ko feetuɗo. Ina konnguɗi ɗi. Ko golle ɗe on ɗon e golle ɗe min mi faala on ɓannginande ɗum ɗon. Mi sikka on yaltoyay. No woodi buy noddanooɓe e sintir jaɓaali. Tawi Allah muuyanaaɓe kay. Hay si moƴƴere nde ton ɓe Allah muuyanaali ɓen nde moƴƴere. Donc, sele yimɓe ɓen. Si tawi on jaɓi. Haray jokke ko wonɗon e du'anagol Palestine kon. Parce que juulugol jemma du'ano Palestine on Gine ɗo ɗon wallitaade. On juulata fii on torano en Allah yo Allah sansan en. No moƴƴiri Lagine. Kono on jotto ɗo jemma on fof duwano ɗon julɓe Palestine. Aynay julɓe kan alaa e wareede Sudan to. Ma hara ko toon tun julɓe woni e mayirde. Ma heede Iran en. On hii ko feƴƴi kon Iran to ka, kono ɗum ɗon fof on hiya e Arabuɓe kono. Siɓɓe amen dongal no sorraka berɗe Bambete ɗo, ɗum no heewi tew. Hay jooɗagol ɗo wiya yo Allah hinno ɓe yaafo. Sakantuma noon denonsugol. Ko innugol ɗo Dumbuya en koye famille kelɗuɗo iwi. Kala mo yiɗa gorko o kelɗi, andu nene makko ko ni, ko ɗofti, waɗi ni, wattitiri ni. Yalte affaire men mingol besji. Nani? Jokke heddiɓɓen ko woni e gerde ko waajo ɗo. Teɓɓotiron ton e Siya e Tijjani Sonko. Ɓa ɗum ɗon on jaɓaali accugol. Sina ɗum kay. Si howta malakara ɗo, Allah no andi kañum no gerda yimɓe ɓen. Goto, jama on no jiɓi goy, kono Allah jiɓaki kono gerda ton tagu mungu. Pilasi lelloyta.